Sénégal Trimédia, Comenco, Domeden. Min dul to noni ara min en dulo jakaru jede akabi marwani min en liggodo sardindo akabi na min puddi hel ligade wallahi neddo bernde mum haabane sardin si wona min en belti sabu anu nyama ko welani ma asodani coggu bondo dal ko bittini min en tanko do yeyeredo ko do woni ko ni cadele de kala ko buri hem mojjude ko dum faali min en min ballo de ha affaire min kebi no yeyiro e hanta min en belti si beydi ma kala mojjere hange dewre hem faw min en belti ji ay ngoy amen kay ha si ay bi hen ko an on kala hebori hen ko non jawnira haajuji maade wallahi awel torode sabu mojjere kay si mojjere wonno mojjirta taadi boyani ma way non Allah wadi mojjere de naati minen fo minen belti ha adel e fo ko afere bay lawol Allah jey gongo ko don dan si wona dum an kay neddo hebani ko hebi en cadele de haabi si wona minen beltani yaa minen jaara hande enen ko dum do liggotoden ni liggotoden ni eden jetta hen Allah no feewi hedo ko liggotoden ko manam ayi dum do hande ko konkombru woni dum do ko kani salad woni ko e der ser mo ganduda ser meden mo liggiden ka ser o hebi joni 2 ans ko na yi ha hande c'est professionnellement vraiment sous ser donc eden badi eden jetta hen Allah no feewi on ser jibini do ser ji didi goddi hikatiri porto roani na rorande mo jibini ser ji didi goddi donc eden jetta hen Allah no feewi donc toujours eden ligge meden de ayido plein sans kadi hande no hono liggorte ni do e hande rewbe be fof jinnabe men rewbe be suka be kadi hande da vraiment e Allah be yusuyimbe hewbe dal ponnobe yaade Dakar wala njaabe dula goddo hande Allah wadi be jahani ben do jodi ben do liggo eden jetta hen Allah no feewi donc pourquoi addi be jahani be liggo bon ko en balli be hono be liggora ala jiddo woppude nene mun yite woppude bab mun yahad me ko angal sa joga ki rek ko il faut jaha donc hande gandal meden gal gaddude biide ceddundere mabbe heddi non kadi en giido hande en kebiido hobbe garbe en wadde visite e eden jetta Allah e nelaado mudum eden jetta préfet département Medina Yira Fula donc département o vraiment depuis mbo ari do eden jiat gollal mudum gal e darne mun no darna ni ka sukabe e rewbe be e développement mbo fala nati de département eden jetta Allah no feewi e mudum eden biya tan vraiment kadi mbo yahi mbo addanoyi en yimbe hewbe parce que ngi wa der ari en do wallude wadi en do financement eden jetta Allah ko e pour mudum a travers mudum mbo yahi kadi mbo yido e nafore kala ara ha hande wada en appuyer do jaaten ni do gonno den do bo ara beydira nafore kala ari hande e jewrudi e mabbe eden ganni nafore e gollal mabbe gal fof ko arde tawde ado ni yaha be beydira yaadu ma dan seedo jogino hakkite be beydira hakkil ma da ballal dal manam ko dum woni golle nafore Sénégal Trimédia, Comenco, Domeden.